page 588 et 589 ka tafsir al-Qur'an de sura 83. kalla acce inna kitab al-fujjari no talkuru bombe ben kanyum konton du tawete afi sijjin ka kandir sijjin dum ga ko se yita kama adraka anda non taw ma sijjin ko yete sijjin kitabun dum ko talkuru marqumun sinyandu tampandu waylun bone wodani yawma idin danyande lil mukaddibina nande fennube be alladina be yukaddibuna be fenna bi yawmiddin yalande juddu kude wa ma yukaddibu bihi fennata nyalande den illa kullu mu'tadin sona kala jaggutu da temirondi do bakkatu idha tutulasi jangama alayhi edo makko ayatuna ajamen den qala ya satirul awwalin enele dum woko tindi be arambe kala yaccu bal siko woni rana korni ala golobi do berde mabbe den beno tago ngabe yata ma kanu konko be la taksi wona be faggito e boneji dulanni korno de berde mabbe den kala cenam be arrabbim gajo mabbe yomadin de nyande lama haccubo na ko men hedabe summa inam refte kamila salul jahim ko be sumiro yobe yite jahim summa yuqalu refte wiyoye hada alladhi akon gelette delette woni de kundum de latam don biye mudun to kadde bonay don fennayno kaduna kala cenna kitabal abrar no talkur diggambe Allah ben lafiliyin dono e ka ender illina don ko do wama adraka andano ma illina ko ni bentube kitabun don kadi ko talkuru ko deftere marqumun sinyande yashadu inu sidi to nde do al muqarrabuna battinabe be innal abrar andeno diggube be lafina yimbe wona e der nema ala arai kara kadi be do dande mabbe yanzuruna be ndara tarif andire fiwjum kander geece mabbe naduratan naim jalbendi nema isqone be yarne min rahiq ni mode bere wetende rahiq maktumin ombotonde khitamu isqawna be yarne min rahiqin imorde bere wetende rahiq maktumin ombande khitamu ombalo mayre miskun ko misk wa fi dhalika woni ko fi dum do musibe julbe falatana fasil mutanafisuna ilay ha e podondirobe folondirobe ko fi dum do hani folondirde wa mizaju jilla mayra min tasnimin ka kat kyangol etengol tasnim iwi ayna non kadi ko kyangol yashrabu biano yaro e maggol al mugarrabuna battinabe innal ladina ande nabe akhre ajramu bombe kanu belati min alladina murde be amanu gomdimbe yadhakuna mi habboto be jala yadhakuna be jalo yebe kambe kadi wa idha marru be do bombe bandi be kanu belati min alladina murde be amanu gomdimbe yadhakuna be jalde be wa idha marru bim kambe kadi sewoni be fejjiro yibe no yatagamazuna bihum jondira wa idha galabu stayoni be wayliti ka ila halin faade ka be ngore mabbe nen qalabu be waylito be rutto fakina ko be welti be wewlube idha ra'awhum stayoni be ngeyibe be yibe wa idha ra'awhum sitayoni be yibe qalu be inna haulai anduno ko o yandi wi koy ko jur ko ila dalluna ko majju koyni wama ursilu allawi abe ne laka alayhim e dabbotugol be hafizina harako be reni be hafizina harako be reni be Allah ne lalbe dum fal yawma hande non wama ursilu be ne laka alayhim e do mabbe hafizina fi be reni be fal yawma hande non alladhina bin amanu gomni be kadi minal kufari morde firabe yadha kuna be jalabe siwi ama hande non ko hande nyande kala nanda tafsirun no fillite Abdullah kala no wuri no mai o hande jon wona hande lo 30 janvier jeudi lo 30 janvier 2014 na dum fanda wayliten alal araika raybe do dande mabbe kambe julbe ben yanzuruna hibe ndara kambe gomni ben hibe ndara ko be lettete hal thuwi bal kuffar ene eske hefira ben yobama ma kanu ko be lati faluna be golla suratul inshiqaq makkiyatu bismillahir rahmanir rahim do kadi ko wondoje idha samatu man ta sama inshaqqat o sekama wadinat o yankena kile rabbi awna yo makko kato jojidi emu wa idha altu man ta lende muddata ndi fontama wal gat ndi ferike ma fiya kon ko ender mayri wa takhallat ndi yewi wadinat ndi dunginani ke li rabbiha wadinat o yankena kile rabbi awna yo makko wa hoqato jojidi emu
ya ayyuhal insanu kayo neɗɗo innaka an kadihun ko a tampuɗo ila rabbika fade ka jomma kada han tampere molanande famulaki kono a hawra e makko o yoɓe joddi ko tampannoɗa kon ko non andi kon ɗum tampunoɗa fa amma man uti amma jonitiraɗo kitaba o talkuro makko no mbiyamini ka jungo makko ñaam fa sawfa yuhasabu haray o hasboye hisaban hasbore yasiran newinde wayanqalibu rutito ila ali artaga ɓe ngore makko nden masruran hara ko weltiɗo wewluɗo wa amma man uti amma jonitiraɗo kitaba o talkuro mundu wara zohari ɓawa makko fa sawfa yadu aray ɓe nodda thuburan halkare wa yasla ɓe lonƴo sa'iran yite tengen sa'ir innahu ko adi kanko kana latino ke fi alika ɓe ngone makko masruran ko wewluɗo weltiɗo yi bone no waɗe o yi'a bone no waɗe innahu kanko zannahu sikko Allah yahura wonde o natata bala wonano inna rabba honduno jom makko kana latike bihi ɗum fo basiran ko sutiɗo kana latike bihi makko basiran ko sutiɗo mo fala kusimu Allah dali woniri bin nafsi bishafaqi shafaqurindi Allah dali woniri bishafaqi shafaqurindi wallayli e jemma wa ma wasaga e konko mufti wal qamara e lewru ndun idha tasaga sindu tulbidi la tarkabunna wallahi on waɗɗindirama tabagan waɗɗindirande an tabagin gayi waɗɗindirande iway alhaali yahay alhaali goy famalam konno heɓe la minuna ɓe gomɗinta wa idha quriya si jangama alayhim do alquran arande la yasjuduna ɓe sujjata kono ɓe sifori Allah subhanahu wa ta'ala dando bal sikoni alladhina ben kafaru yeddo ɓe yukadibuna heɓe fenna wallahu ko Allah alama ɓuri andude bima yu'una konko ɓe feññinde fabashshirum humputoɓe bi adabin wodani ɓe lette alimin musude illa alladhina sona ben amanu gomni wa amilu salati ɓe golli moƴƴi lam nodani ɓen